الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM immorde Koloma. Haray ko tooli mooɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna. Haray meɗen toro on wallitagol oɗo radio ka publicité ji e ka addugol kala ko radio nafata on e makko. Haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Wonɓe ga ɓen no weli faamondirde, hiɓe nanondire, hiɓe kelɗi, hiɓe moƴƴi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, alhamdulillahi rabbil alamin. Hande kadi karamoko meɗen Oustaz Mouhammadoul Amine, ɓe hewti ɗo, ɓayru hiɗon geli. Ɓeɗo ko karamokoɓe meɗen duuɗiɓe Arabie Saoudite. Haray tigi tigi on hiɗon geli kamɓe ko woni golle maɓɓe ɗen, ko wallitagol jama on no faamira ka ɗo diina. Haray tigi tigi on hiɗen weltanoɓe, du'anoɓe, jarnaɓe. Hiɗen wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe e oɗo radio. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray tigi tigi on ko wi'eten ko tooli mooɗon, ɓattoɗon, jentoɗon oɗo émission nde tawde haray tigi tigi on ko yo on ɓatto. Haray hande ko fii sahaba ɓen wonɗen e yewtude fii muɗum. Ɓayrɗen geli ɓeɗo sahabaɓe, ko ɓe hanuɗen teddinde, ko ɓe hanuɗen du'anade, ko ɓe hanuɗen andande. Haray ɓeɗo wana yaweteɓe, wana yenneteɓe, wana aybinteɓe, wana cokkiteteɓe, corkite, yawe, yenne. Ɓeɗo ko teddinteɓe. Haray non karamoko meɗen hiɓe faala en hollude fii ɓeɗo sahabaɓe Nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray ɓe fow maɓɓe ko ɓe nunɗuɓe, ɓe fow maɓɓe ko ɓe moƴƴuɓe, ɓe fow maɓɓe ko ɓe kelɗuɓe. Haray mo wi'i en ɓe kelɗa, haray ko kanko woni kelɗa. Kala wi'uɗo sahabaɓe Nelaɗo ɓen kelɗa, ko kanko woni kelɗa. Haray tigi tigi on ko fii maɓɓe wonɗen e yewtude. Haray hiɗen wi'a ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Haray tigi tigi on hiɗon weltana, hiɗon jarna. Haray meɗen wi'a on tafaddal ya oustaz. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina wa tibbil fuadi Muhammadin rasulillah, wa ala man salaka ila tariqihi ila yawmiddin. Naam. Nahnu bi mashi'atillahi jalla wa ala ma'akum fi hadha al yawm al mubarak. Naam. Biiznillahi jalla wa ala. Kama akhbara Sheikh Muhammad Julde. Naam. Al mawdu'una yaduru hawla as-sahaba biiznillahi jalla wa ala. Naam. Kama qala, yani, ismi Muhammadul Amin Ba, al mawludu fi Kaytunte Ba, Kubiya Labe, khirri Jamiatil Islamiyya al Madinatul Munawwara. Naam. Henden e o radio barkinaɗo, no ɓe wirini noon City FM 88.1. Aray toujours e numéro radio on, kono wirɗen noon ko 622 83 46 46. Haray hiɗen wondi ga e jiwɓe men journaliste ɓe, wonɓe wadde no hejjide e yewtere nden noon, wano Kadiatou kañum e Maymouna. Haray inchallahu, en naata e yewtere nden. Naam. Haray ko fii telen ma sahaba. Jooni noon, ɗo e ɗum taw en yetta e Allah. Naam. Allahu lanɗo gooto on, o newnanɗo e jiyaaɓe makko ɓen, o waɗi ɓe e laawol peewal, o ɓanginani ɓe laawol peewal, o waɗi e maɓɓe jokkuɓe Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e hoore dalil. O jogitii ɓe, ɓe jogitii Allah wondema ko ɓe jiyaaɓe Allah. Ɓe qirri ɗum ɗon, Allahu lanɗo gooto on seedanii ɓe, ɓe qirrike ɗum. Ko noon kañum kadi, ɓe jogitota, ɓen ɓe jogitota ko so wonaa Allah wakkilorteeɗo. Naam. Allahu lanɗo gooto on waɗi e ɓernde ɓen liimaanu. O sembini e maɓɓe, o welaa ɓe. Ɓe weltori Allah jeyal, ko Allah jeyi ɓe. Ɓe weltori lislaamu on diina maɓɓe, ɓe weltori Nulaaɗo. Pellet. Weltori Nulaaɗo ko Nulaaɗo maɓɓe. Pellet. Ɓe yetti Allah, on Allah waɗɗo jamaanu be jamaanu. No woodi qirrotooɗo wowla fii Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. No woodi anndinooɓe yimɓe ɓen goonga. Naam. Allah lanɗo gooto no waɗi ɗum e kala fatra, e kala jamanuuji. Naam. Ɓe ɓangina laawol peewal ngal. Iɗe yetti Allah o mo annduɗaa, ko kanko woni hattanɗo kala ko woni. Ko kanko ɗaɓɓirte ballal, kanko yetterte, kanko ɗaɓɓirte haforanal. En torimo yo haforan en junubaaji men ɗin. Hiɗen seedi rawal alaa reweteeɗo so wonaa kanko tun, o alaa kafidiiɗo ka dewal makko. Hiɗen seedi wondema kala ko Allah lanɗo gooto on dagini no dagi, kala ko Allah harmini no harmi. Diina kanko, diina ka Allahu lanɗo gooto on waɗi sariya e hoore men, ko kan woni diina ka. Darngal ngal ko arowal, feere wo alaa. Mo bee yo sabbo, en daroyto darngal ngal. Allah immintinoye ɓe wonɓe ka gaburuuji. Hiɗen seedi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ko suɓaaɗo, ko annabaajo, ko welaaɗo Allah mo wowlataa beleeɗe muɗum si wonaa ko Allah wahayini mo. Ko o nulaaɗo yurmeende fii men. Yurmeende tageefo ngon, sabu ɗum ɗon o nuliraa. Ko ɗum Allahu lanɗo gooto o waɗi. Ko dalil, o dalil wonande e tagu ngun fow. Allahu lanɗo gooto on, o nulii mo fewndo ka haanaa nuleede. Ko fewndo ɗon Allahu lanɗo gooto on nuli mo. O yottini nulal ngal e hoolaare nden. O ɓanti laawol diina lislaamu kan haa selli. Haa Allahu lanɗo gooto on seedanii mo ɗum ɗon. Allahu lanɗo gooto on waɗi mo haa kanko e ɓeynguure makko fop, laaɓuɓe e saabaaɓe ɓen fow, ɓe gomɗini, ɓe teddini ko o wi'i kon. Yo Allahu lanɗo gooto on hisin ɓe. Jooni non, o sahaaba, Seex, ɓe sahaabaaɓe, annden sahaabaaɓe ɓen, ko ɓe ɓe Allahu lanɗo gooto on suɓi yo wondu e annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe goongini Nelaaɗo. Ɓe woni wallooɓe Nelaaɗo. Hino e maɓɓe walluɓe Nelaaɗo, esiraaɓe makko, lontiiɓe mo kadi e mofte ɗen. Ɗum no e Haajiriina e Ansaar. Muhaajiriina e Ansaar. Iwɓe Makka ɓen e wonnooɓe Madiina ɓen. Allahu lanɗo gooto on tigi takkiiɓe ka deftere, o sifike ɓe sifaaji moƴƴi e sifaaji labaaɗi. O wi'i ɗum ɗo on ko ɓural immorngal ka Allah. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Ɗum ɗo ko ɓural Allah. Allah no okka ɓural makko ngal kala mo o faalaa. Allah ko jom ɓural mawngal. Almuhajirin, almuhajiruna, ɓe sahabaaɓe iwɓe Makka ari Madina. Ɓe gomɗini Allah e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe goongini e liimaanu on. Ɓe muññi e golle ɗen wondude e Nulaaɗo e satteende. Ɓe suɓii kala ko tampinta ɓe laawol diina Allah, ɓe wakkili. Ɓe weelaa, ɓe tampi fii laawol jokkugol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɓe feri, ɓe acci gori ɗin, e ɓeynguureeji ɗin, e ɓiɓɓe ɓen fop, e jawle fop. Ɓe acci ɗum Makka, ɓe immi, ɓe dogi, ɓe jokki Madina, ɓe jokki Nulaaɗo, ɓe ari Madina. Ɓe acci galleeji maɓɓe. Allahu lanɗo gooto on waɗi ɓe e yiɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Ko wano non ɓe Ansaariyankooɓe, ɓe gomɗini Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe walli Nulaaɗo ka diina, ɓe jokki Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe jokki Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baŋŋeeji ɗin fof, ɓe yiɗi Nulaaɗo, ɓe walli Nulaaɗo. Ɓe jokki annoora tippinaaɗo e Nulaaɗo, ɗum ko Qur'aan. Kamɓe e Nulaaɗo, ɓe haldi yo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar Madina. Nulaaɗo ari Madina, ɓe werni Nulaaɗo Madina. Ɓe yiɗi Nulaaɗo ɓuri ko ɓe yiɗi wonkiiji maɓɓe ɗin. Ɓe teddini Nulaaɗo ɓuri e ko ɓe teddinta hoore maɓɓe. Pellet. Ko ɗum si Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Hay gooto e mon liimaanu mum timmata, a yiɗan mi ɓuri ko yiɗi hoore makko, e neene makko, e ben makko, e gori ɗin fop, a yiɗay Nulaaɗo ɓuri mo. Kamɓe Muhaajiriina en, ɓe yiɗi Nulaaɗo ɓuri mo. On tuma Muhaajiruna, sahabaaɓe ɓeya, ɓen kadi ɓe iwi Makka, ɓe ari ɓe jokkiti Nulaaɗo Madina. Ɓe fop ɓe ari ɓe wondi Madina. Ɓe Madina teddini ɓe. Ɓe yaññani ɓe galleeji ɗin. Ɓe suɓoyi ɓe ɓuri wonkiiji maɓɓe ɗin e ɓiɓɓe ɓen e ɓeynguure nden e jawle ɗen. Yimɓe Madina ɓen. Ɓe teddini ɓe haa Allahu lanɗo gooto on e tigi sifi moƴƴere Muhaajiriina e Ansaar, iwɓe Makka e ɓe Madina ɓen. Awsi e Khazraji, e Nulaaɗo ɓannindiri ɓe fof, ɓe woni huunde wootere. Haa Allahu lanɗo gooto on fodi ɓe fop, wondema sahabaaɓe Nulaaɗo ɓen, ɓe fop Allahu lanɗo gooto on fodi ɓe aljanna. Ɓe luttay ton pooma. Ko ɗum si tawi Allahu lanɗo gooto on wii welaama ɓe, ɓe welaama mo. Ko ɗum ɓen ɗon woni Allah tigi sifi ko ɓe woni fedde makko nde. Naam, naam. Ala inna hizballahi humul muflihun. Naam, naam. Fedde Allah nden woni malaaɓe. Allah seeditanii ɓe liimaanu maɓɓe on goonga on. Ɗum si Jalla wala o wi ka Alquran Suratul Anfal. Naam. Walladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Pellet. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Pellet. Allahu akbar. No woni, Ustaz. Ɗum ɗo ko ɓen muhajiruna. Naam. Ɓe ferɓe iwi Makka ari Madina. Ɓe waɗi jihaadu fi sabi ɓe ɗin e jawle ɗen. Ɓe welti. Naam. Ɓe wernuɓe ɓe. Ɓen ɗon woni gomɗinɓe ɓen goonga. Naam. Allahu lanɗo gooto on no marani ɓe hafranal e arsike moolana. Naam, pellet. Ɗum ko naatugol aljanna. Pellet. Ko noon Jalla wa ala o wi kadi fi Ansar. Walladhina tabawwa'u ddara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Ɓen hon wonɓe ka galleeji Madina, hoɗuɓe ɗon ɓen. Naam. Hiɓe yiɗi kala iwɓe Makka, feru ari e maɓɓe. Naam. Ɓen ɗon, Allahu lanɗo gooto on welaama ɓe, laqad radiyallahu anhu. Allah welaama ɓe. No woni. Fii honɗum? Sabu ɓe suɓike Allah e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Allah no anndi ko woni ka ɓernde maɓɓe. Moƴƴere heewnde aduna e laakara. Ko ɗum si tawi Jalla wa ala o wi, "A'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, naam, khalidina fiha, dhalika huwa al-fawzul azim." Naam. No woni. Allah marani sahaabaaɓe ɓen aljannaaji ɗi annduɗaa, tajri min tahtiha al-anhar, naam, canɗi no ila e ley muɗum. Naam. Ha? Khalidina fiha, naam, ko ɓe heddotooɓe ɗon. Sahaabaaɓe ɓen fof, ko ɗum Allahu lanɗo gooto wi. Pellet. Dhalika huwa al-fawzul azim, ko ɗum ɗon woni malal manngal. Naam. Pellet ɗum. Jalla wa ala wi, "Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa." Naam. Kisal woni e jeyaaɓe Allah ɓen ɓe o suɓi. Naam. Hum ashabu Muhammad. Wondi ɗum ko sahaabaaɓe Nulaaɗo. Pellet. Ibnu Mas'ud o wi, "Khayrun nasi." Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki. Naam. Nani Nulaaɗo no maaka. C'est khayrun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, pellet, summa alladhina yalunahum. Ko non woni ɗo. Ko ɓuri moƴƴude e mofte ɗen, ko jamaanu hikkiingu e an ngu. E hikkiingu ɗon ngun, e hikkitiingu ɗon ngun. Pellet. Ko on ɗum non woni ko woni ko añi ɓe, woni ko yenni ɓe, woni ko aykini ɓe, ɓe na aykinteeɓe, ɓe na yenneteeɓe. Allahu akbar. Naam, Ustaz. E o sahabaajo Nelaaɗo. Naam. Wa'ilatu bunil Asqa. Naam. O wi, "La tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'ani wa sahabani." Allahu. Wala, wallahi la tazaluna bi khairin, naam, ma dama fikum man ra'a, man ra'a. Allahu akbar. Man ra'a. Man ra'ani, Allahu akbar, wa sahaba man sahabani. No woni de. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Wo ɓe maaki, on seerata e moƴƴere. Fadde ma hino e mon on yiiɗo lan. E wondi e an yiiɗo lan. Naam. Ma sana ɗum, on seerata moƴƴere. On yiiɗo yiiɗo lan. Wonduɗo e wonduɗo e an. Allahu akbar. Ko ɗum si Umar ibn al-Khattab, naam, radiyallahu anhu, o wi, "Ya ayyuhan nas, qama fina Rasulullah." Ko onon yo yimɓe, Umar ibn al-Khattab, ari mo wadde hutuba. Naam. O inni darino e amen Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaka. Naam. Wano mi darori ɗo ni, naam, ay maqami fikum al-yawm. Naam. Wano mi darori ɗo hannde ni. Fa qala, Nulaaɗo maaki, naam, ihfazu li. Ihfazuni fi ashabi. Wat, reenee lan min e sahabaaɓe am ɓe. Naam. Wata waɗu ɓe ko boni. Akrimu ashabi, teddinee sahabaaɓe am ɓe. Allahu akbar. Ahsinu ila ashabi. Naam. Moƴƴee e sahabaaɓe am ɓe. Pellet. Umar ibn al-Khattab, o wi ko ɗum Nulaaɗo maaki. Naam. O hadis ko Ibnu Maaja filli o hadis. No jeyaa e hadis mo Abdullahi ibn Umar filli. Naam. O wi Nulaaɗo, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo maaki. E, wa tafarraqa ala ummati ala 73 milla. Naam. Kulluha fi nnari illa millatan wahida. Qalu wa man hiya ya Rasulallah? Naam. Qala ma ana alayhi wa ashabi. Allahu akbar. E, mofte ɗen ɓe feccoyto fecce 73. No woni, Ustaz. Ɗum fof ko yiite si wonaa feccere wootere. Allahu akbar. Ɓe wi ko honde woni nden ya Rasulallah? Naam. Nulaaɗo maaki ko wonɗo yeru o ko mi woni e mum kon, min e sahabaaɓe am ɓen. Anas kadi filli, Anas ibn Malik, naam, radiyallahu anhu. Naam. O nani Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. La aysha illa aysha al-akhira fa aslih al-ansar wal muhajirin. Allahu akbar. Ngurndan alaa si wonaa ngurndan laakhira ɗan ko ɗan heddoto. Allah moƴƴin sahaba, ansariyankoɓe ɓen e muhajirin, sahabaɓe ɓen. Ɗum ɗo fof ko Nulaaɗo maaki fii sahabaɓe ɓen. Allahu akbar. No jeeya e filla e kadi mo Nulaaɗo maaki, "Allahumma aghfir lil ansari wal muhajirin." Allahu akbar. Yo Allah yaafo ansariyankoɓe ɓen e muhajirina. Naam, ɗon Nelaaɗo du'anike ɓe fof. Nulaaɗo du'anike ɓe fof. Allahu akbar. Naam, Ustaz. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no woodi ka ɓe du'i kadi hadise mo Abu Ya'la filli. Naam. Fa barik lil ansari wal muhajirin. Allah. Allah waɗu barke e ansar e muhajirin. Naam. Imam Ahmad kadi no filli. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Fansuril ansar wal muhajirin." Allahu. Allah walloy ansar e muhajirina. Yimɓe Makka ɓen e yimɓe Madina ɓen. On faami? Naam. Abdullahi bun Umar bun Amru bun al As. Naam. Kan kadi imo filli e hadise mo Nulaaɗo maaki. Naam. "Hal tadruna awwalu man yadkhulul jannata mimman khalaqa Allah?" Qalu, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Naam. Qala, "Al fuqara'ul muhajiruna alladhina tasudduhum as-sughur." Allah. Innahum kanu ibadan, ha? Ya'buduni. Naam. La yushrikuna bi shay'an. Allahu akbar. Allahu akbar. Laaɓi hono. O Abdullahi ibn al As. Naam. O wi, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ɗon anndi ko on ɓe attoto naatde aljanna?" On tuma ɓe wi ko Allah e Nulaaɗo ɓuri anndude ɗum e tagu ngu. Naam. Hombo attoto naatde aljanna? Nulaaɗo maaki ko waasuɓe. Muhaajiriina en iwnooɓe Makka, saanga satti, ɓe acci jawle e ɓeynguure, Naam. ɓe sirkanaali Allah hay huunde, ɓe ari Madina. Allahu akbar. Ko ɓen attoto naatde aljanna. Allahu akbar. Jalla wa ala o wi, "Al malaikatu yadkhuluna min kulli babin. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Malaikaaɓe ɓen, on faami? Ɓe naatoyay e kala dambugal aljanna e maɓɓe. Naam. Ɓe inna kisal yo wonu e mooɗon, sabu ko muññinoɗon kon. Allahu akbar. Onon jooma galleeji moƴƴi aljanna hannde. Yo Allah naado en ka ɓe naati. Amin. Ko ni woniri e telemma nunɗal ngal, seeɗa. Naam, naam. Sahaabaaɓe ɓen, nunɗal maɓɓe ngal eɓɓindirtaake nunɗal hay e gooto. Pellet. Nunɗal sahaabaaɓe. Pellet. Kala yennuɗo ɓe haray o nunɗaa. Yennuɗo ɓe o haray o nunɗaa, seeɗa. Pellet. Ɓe wi ko honɗum woni nunɗal taw? Naam. Ɓe wi nunɗal ngal tigi tigi ko tottugol farilla Allah on, no Allah yamiriri non. Way. Pottito ko Allah haɗi kon. Pellet. Haɗa ko Allah lanɗo gooto on. Pellet. Haɗi kon. Ko ɗum ɗon wiyetee nunɗal. E telemma, on faami? No woni. Ɗum ɗo no windi ka deftere Al Khatibul Baghdadi. Ko ɗum ɓe maaki. On faami? E ɓe wi nunɗal ngal ko reenugol diina mum kan. Naam. Hula Allah. Naam. Ko ɗum ɗon woni nunɗal. Naam. Pottito bakkatuuji mawɗi ɗin. Pellet. Aña bakkatuuji to sooki ɗin. E Ibnu Abdul Barr, naam, o wi'i, "As-sahaba kulluhum udul." Sahaabaaɓe fof no nunɗi. No woniri, Ustaz? Inda Ahlu Sunna wal Jamaa. Ahlu Sunna wal Jamaa. Ahlu Sunna wal Jamaa no fotti sahaaba fof no nunɗi. No woniri. Kulluhum udul. Kulluhum udul. Sahaabaaɓe ɓen fof ko nunɗuɓe. Pellet. Ko noon Ibnu Kasir kadi. Naam. O wi, wo al khulafa'u rashidun, lontiiɓe Nelaaɗo ɓen nayo feewɓe ɓen, homɓe woni ɓen? Hum Abu Bakr wa Umar wa Usman wa Ali, naam, ibn Abi Talib, naam, radiyallahu anhu. Ko ɓee ɗoo inna khulafa'u rashidun. Naam. Lontiiɓe Nulaaɗo feewɓe ɓen. Ko ɓe Nulaaɗo maaki, "Addu alayha bin nawajiz." Jogitoreeɓe ƴakkirɗe mon ɗen ɓe. Li'annahum, sabu ɓe lonti khalafu nabi sallallahu alaihi wasallam fil hidaya wal irshad. No woniri. Ɓe lontike Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam peewal ngal, on faami? E feewnugol ngol fop, e jokkugol ñaawooreeji sariya l'islam ɗin. No woniri. Non ɓe ɗumannori, on faami? E ɓe ɓee ɗoo, mudda maɓɓe on ko 30 aman, duuɓi 30. Naam. Ko duuɓi 30 wonno embere mum. Naam. E nder ɗin duuɓi 30, Seex, Naam. ɓe udditi hakkunde muɗum e leyɗe ɗen fop. Sham, ko Syrie, Irak, Palestine, Misra, Sudan, Ifriqiya, Afrique ga, fop. Ɓurɓe hoore bataillon ji ɗin, général ji ɗin. E ɓee ɗoo, Khalid bun Walid, Abu Ubaidata bun Amirul Jarrah, Umar bun al As, Al Musanna bun al Haris, Saadu bun Abi Waqqas. Ɓee ɗoo wonnoo hooreeɓe ɓen, on faami? No woni ɗum sa? Hooreeɓe maɓɓe ɓen. Ko ɗum, e ɗum sa ndaari ka Nisa'i, himo yewti ka hadiise mo Abu Sufyana filli. Naam. Abu Sufyan, o wi'i, on faami? Muawiya bun Abi Sufyan. Muawiya bun Abu Sufyan wi'i, "Innamal Islam, naam, ka darun laha babun." Allahu akbar. L'islam o no wayi wa galle jogiiɗe damal. Naam. Ɓe inni wo, al Islam, ɓe inni wo, ko hamɓe woni al Islam, as sahaba, ko sahaba on woni damal l'islam o. No woni ɗum sa? Sahaba ɓe woni damal islam. Pellet. Faman aada sahaba, innama arada al Islam. Pellet. Kala aybinɗo, lorri sahaba, ko l'islam on o faala lorrude. No woni ɗum. Ko l'islam on o faala lorrude de. Pellet. No woni ko noon se, e jongande en, ɓe wi'i wondema ko homɓe atti fuɗɗaade o nambara e hakkunde julɓe ɓe. Naam. On faami? Naadugol piiji leƴƴiyankooji e piiji bonɗi e hakkunde diina kan. Ko o inneteeɗo police nasraniyankoojo. Naam. Ko on fuɗɗunoo ɗum. No woni. Kono Allah lanɗo gooto on no waɗi, nde o wonno o okki mofte Nulaaɗo. Naam. Kala jamaanu fewndiiɗo, naam, Allah lanɗo gooto on adday fewnooɓe. Naam. Adda jokkuɓe goonga. Pellet. On faami? Ɓe bonna ko wona e waɗeede ko, maa ko kereya kon fop, ɓe ɓangina goonga on. Naam. On faami? Ko noon kañum kadi, e jokkuɓe yuwi diina kan, yuwi yenni sahaabaaɓe ɓen, ɓen kadi no anndaa, ɓen kadi no woodi. Ɓe annduɗaa, ɓe suɓi sahaabaaɓe ɓen, suɓa sahaabaaɓe goo. Hay wano Muawiya winnduɗo Ayatal Kursiyi. Allahu akbar. Ko min kuttabil wahyi. Allah. Muawiya bun Abi Sufyan. No woni ɗum sa? Hay on ɗon hiɓe yenna mo, ɓe inna ko kefeero. Abu Bakr Siddiq, woɓɓe ɓe inna ɓuri ɗum wona innde. Allahu akbar. Hay e rediyoji goy ɓe feere ɓe No moƴƴa, moƴƴa. Ga wola innde sahaba. Moƴƴa few. Ga ɓo innde sahaba bona. Sahaba ɓen ko teddinteeɓe, musidɓe julɓe tedduɓe. Sahaba ɓen, si tawi tun woni ɓeeɗo woni bonɓe, kara han wonirte moƴƴuɓe ka diina me'en. Ɓayru ko ɓe walli en hendiɗen diina kan. Diina kan ko e ɓeeɗo rewi ka hewti en. Allahu akbar. Haray ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe, wattana yilay ɗum dey. Haray non, goɗɗo nde no ara liɓugol étage, ko seeɗa seeɗa o ardata. Wonɓe e yennude sahaba ɓen, ko diina kan ɓe faala liɓude. Ko diina kan ɓe faala liɓude. Ko Nelaaɗo on ɓe faala hewtude. So yii ɓe hewti sahaba ɓen, ɓe hewti sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, ko Nelaaɗo on ɓe faala hewtude. Ko diina kan ɓe faala re'ude. Ɗum non marsata, marsata, marsata. Diina Lislaamu kan ko diina Allah kan. Ko kanka woni ko luttata. Ko kanka woni ko honno jokkete. Haray tigi tigi on ɓeeɗo wanaa ɓe wonɓe e waɗde ko moƴƴi. Yo Allahu on fewnuɓe ɓe fow maɓɓe, yaltina ɓe e ɗum ɗon few, artira ɓe ka laawol moƴƴol. Haray sahaba ɓen ko teddinteeɓe na yenneteeɓe. Hiɗe wi'a julɓe ɓen, Seex. Naam. Kala radio mo ɓe heɗi no yenna sahaba, Naam. wata ɓe hetto ɓen. Naam. Ɓen wona hetteteeɓe, ɓe moƴƴa fes. Few. Sahaba on fop, ɓen wonɓe e yennude sahaba on, ɓen no ɓuri hulɓinaade ɓuri yimɓe bida ɓen. On faami? Sabu no hulɓini ko ɓe woni e gegerande kon. Pellet. Ko ɗum si tawi woni o karamokoojo, Naam. inneteeɗo Barbahari o wi, Naam. "Man tanawala ahdan min ashabi Muhammad, No woni ɗum, fa'lam annahu innama arada Muhammadan." Naam. Kala faalaaɗo Naam. cukkude yimɓe jokkunooɓe Muhammadu ɓen, sahabaaɓe Nulaaɗo ɓen, Naam. anndu ko o faalaa cukkude ko Muhammadu. Ɗum ko Cheikhul Barbahari fi honno, fi fiqhu sunna. Fi fiqhu sunna. No, ko non woniri, ko non woniri, Oustaz. Non woniri. Kanko filli ɗum ɗo. Non woniri. Fi geli ko deftere nde Cheikh Fawzani tafsiri. Naam. Moƴƴa. Naam. Non woniri, Oustaz. Ɗum o inni. O inni wo mo faalaama e tuufde Nelaaɗo, ko sahaba o yennata. Taho. Haray o lorri Nelaaɗo hay ka qabru. Pellet. On faami? Amma Naam. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, on no Imam Shafa'i, Imam Ahmad bun Hanbal, ɓeeɗo nayono, on faami? Ɓeeɗo noon, ɓe fappi, ɓe feli yennooɓe sahaba ɓe. Few, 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 non woniri. Abu Hanifa, imo wi'i, telemma ka, fii telemma ka sahabaaɓe. Naam. "La yuhibbuhum illa mu'minun." Allahu akbar. Yiɗataa sahabaaɓe ɓen so wonaa gomɗinɗo Allah. Pellet. "Wala yubghiduhum illa munafiq." Pellet. Ko ɗum Abu Hanifa yimɓe. No woni. Añata sahaba so wona naafiki. No woni. Ko naafiqijo tun yennata sahabaji. Pellet. Subhanallah. Pellet. Sa ndaari e nde deftere innetende Kitab Usuluddin, inde Abu Hanifa, ayi e nde yewtere ton. Ko noon kadi Imam Malik, ɓe landike mo fii telen maɓɓe wonɓe yiwde sahaba yenna. Imam Malik wi, e ɓen ko fenooɓe. Naam. No woniri. Ko sharru tawaif. Ko ɓurɓe bonde e feddeji ɗi. Naam. On faami? Ɓe inni wo man sataman mo yenni Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qutila, ko yo ware. Allahu. Mo yenni sahaɓe. On faami? Haray ko mo haana ne'eede. Naam. On faami? Jaaraama. Puisque haray o yalti e sariya. Sa ndaari nde deftere innetende Sarimul Maslul, naam, ɗum no windi ton. On jaaraama. Imamu Shafi'i wi, naam, o wi, "Lam ara ahadun ashhadu bi zuri." E ko noon kañum kadi ɓe sifi. Naam. Fi Imam Ahmad wi, jaaraama, "Laysa rafida min al islam fi shay." Allahu akbar. Ɓen wona yimɓe l'islam fes. Jaaraama. Kala yennooɓe sahaba. Inchallah. A ndaari ka Tabaqatul Hanabila, naam, a yiya ɗum ɗo no windi ton. Naam. Bi Rasulillah, naam, bi su'in, fattahimu ala al islam. Naam. Si tawi a yi'i goɗɗo no wowla sahabaɓe Nelaaɗo ɓe, naam, inna oɗo sahabaji ko ni wawno. Naam. Oɗo ko ni bonnuno, oɗo ko ni bonnuno, oɗo ko ni ɗumannino. On faami? Ɓe annduɗa Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seekh ɓe seeditanike ɓe, ko aljanna woodani ɓe. Pellet. Sahabaɓe no seeditana ko aljanna woodani ɓe. Surtout noon ɓe Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suɓi ɓe. Pellet. 10. Pellet. Seeditanaɓe aljanna. Pellet. On faami? Yimɓe watta yiile ɓe. On jaaraama. On faami? Ɓen wona gufeteeɓe, wona ɗumanneteeɓe. On jaaraama, Ustaz. On faami? Ɓe wi, o wiyeteeɗo Juhayfa. O wi, "Sami'tu Ali ibn Abi Talib." O nani Ali ibn Abi Talib no wowla Kufa. O wi, "Inna khayra hadhihi al umma," ko ɓuri moƴƴude e ɗe mofte fop, e ba'da nabiyyiha, ɓaawo annabaajo on, Abu Bakr. Allahu. Ali ibn Abi Talib wi o ɗum de. Allahu akbar. No woni? O wi, "Thumma khayrahum ba'da Abu Bakr," ko Umar. No woni? O wi'i, "Wa Usman." Ali ibn Abi Talib yewti ɗum. Allahu. Inni ko ɓee ɗo ɓuri moƴƴude. Allahu akbar. Ɗum ɗo no windi, sa ndaari nde deftere Sahih e Asim, naam, a tawi ɗum no windi ton. Naam, naam. On faami? Jaaraama, Ustaz. Ko ni e ɓe fillori fii sahabaɓe. Naam. Amma Alu Bayti Rasulillah, amma ɓeynguure suudu Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, Shaykhul Islam Ibnu Taymiya, naam, rahimahullah, o wi, Alu Bayti Rasulillah, ɓeynguure Nulaaɗo nde, hino annda lahum minal huquqi, ɓe jogii haqqeeji. Hiɗi haani wattande yiile e muɗum. Hiɗi wattana yiile e muɗum kala julɗo, Pellet. Gomɗinɗo no wattani yiile e muɗum. Allah lanɗo gooto no waɗani ɓe geɓal ka humusu e ka fayi. Allah lanɗo gooto no yamiri juulugol e maɓɓe. On faami? E Allah lanɗo gooto on no yamiri, "Qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid." Naam. "Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid." Naam. Ɗum ɗo fof ko amrun min Allahi jalla wa ala. E ɗum ɗon ko yamira ɗum, yen juulo e Nulaaɗo e ɓeynguure maɓɓe. Pellet. On faami? Ɗum noon, ɗum julɓe ɓen no jokki ɗum ɗon. On faami? Naam. Alu Bayti Rasulillah. Naam. Ko ɗum si tawi woni o moƴƴino nde deftere, Ibnu Shirazi. Naam. O wi, "Alu Bayti Rasulillahi hubbukum." Naam. On faami? Hubbakum. Hubbuhum. Alu Bayti Rasulillah. Naam. Hubbum fardun min Allahi fil Qur'an. Allahu akbar. Anzalahu fikum min azimil faqri. Annakum, fakhr, min azimil fakhr. Naam. Annakum man lam yusalli alaykum, naam, la salata lahu. Allah. On faami? Ɗum ɗo fof ko fii telemma ɓeynguure Nulaaɗo e ɓeynguure Nulaaɗo nde. Allahu akbar. Ko honɗum woni ñaawoore yennugol sahaba? E alaa nafaare. Sabba sahaba. Few. Karamokooɓe ɓe wi'i wurin yennoowo sahaba, woɓɓe inni ko keefeero. Ko keefeero tun yennata sahaba. Woɓɓe ɓe wi'i, haray kan o yalti e ɗoftaare Allah, ko faasiqiijo. Wano Umar ibn Abdul Aziz, on ɗon o wi'i, on faami? E Imam Ahmad ɓe, ɓen ɗo wi'i, e tigi tigi masala on, ka yuwugol sahabaɓe, bugooɓe keefeeru, ma inna ɓe yalti l'islam, on faami? Ma fenna ɓe. Haray ɗum ɗon on, ko keefeeru non. Sabu haray o tigi yeddi ko Allahu lanɗo gooto on tippini fii maɓɓe ka Qur'aana ko. So a yeddi Qur'aana on, haray woni keefeeru. Ɓe jogii, kono non, yuugol inna jikkuji maɓɓe ɗin, hari wowlugol jikku ngun tun ni. Ɗum ɗon ko faasiqiyaagal. Haray on ko haanaaɗo ne'eede. On faami? Naam, Ustaz. Haray ko ɗum ɗon ɓe yewti fii telemma ñaawoore fii sahaaba. On jaaraama, Ustaz. Jooni non ko honɗum waɗɗi en e telemma sahaaba on? Ko waɗɗi en e telemma sahaaba ɓen? Seex, ko yiɗugol ɓe. Anas ibn Malik radiyallahu anhu. O wi'i, "Ayatul iman hubbul ansar. Allahu akbar. Wa ayatul munafiqi bughduhum." Allahu akbar. Maande liimaanu ko yiɗugol ansaariyankooɓe ɓen. Maande naafiqaaku ko añugol ansaariyanko. On faami? E ko noon kañum kadi ɓe wi'i, wo hari fewndo e sahaabaaɓe ɓen, hari ɓe anndinayno e jamaanu hikkindu e sahaabaaɓe ɓen. Ɓe anndinayno ɓiɓɓe maɓɓe ɓen yiɗugol Abubakar e Umar. Wano ɓe anndinirayno suuratuuji ɗin ka Qur'aana. Abubakar e Umar. On faami? Ko noon kañum kadi as-saabiquuna bil Islam e aditiiɓe ɓen. E muhaajiriina en. Naam, ko noon woni. On faami? E ansaariyankooɓe ɓen, e jokkuɓe ɓe e moƴƴere ɓen. Ɓen ɗon fof yo Allahu lanɗo gooto o wele ɓe. Amin. Allahu lanɗo gooto on. Amin. E hebla. Amin. Yo Allah maran ɓe aljanna. Amin. Allah marani ɓe aljannaaji ɗi annduɗaa. Amin. No ila e ley mum can. Amin. On faami? Ɗum ɗon woni malal mawngal, yo Allah hokku en ngal, ya Rabbi. Inchallah. E ko noon, Seex. Naam. Imam Ahmad, o yewti ka deftere Usulu Sunna. O wi'i wo, tigi tigi, ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jokkugol sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen, e jokka ko ɓe wi'i kon, haray ko ɗum ɗon waɗɗi e hoore julɓe ɓen. Jaaraama. Ko ɗum kañum kadi Ibnu Qudama o wi'i. Naam. O wi'i, ka jokkugol sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, yiɗa ɓe. Naam. Anndita moƴƴereeji maɓɓe ɗin. E du'anooɓe, ɗaɓɓana ɓe haforanal. Naam. Ko ɗum ɗon waɗɗi julɓe ɓen. Jaaraama. Amma ko kewno wanno hakkunde maɓɓe, as-sukutu ma shajara baynahum. Naam. Ko wanno hakkundeeji maɓɓe, Naam. ɗum haaju ma alaa e muɗum, Naam. ko weltinaaɓe, Naam. yeetaaɓe, if'alu ma shi'tum fa inna maw'idakumul janna. Naam. Golle ko faala ɗon, Naam. ko aljanna woni Naam. fodoore mooɗon. Naam. An ko si a tawi woni ko a accitay ko jokkuɗaa ko jokka ɓen ɗon, anndi haray ɗum woni perde. Naam. Yo yimɓe watta yiili Jaaraama. e jokkugol ayibaaji sahaabaaɓe. Jaaraama. Nulaaɗo maaki, "Idha aradta uyuba ghayrika, Naam. fadhkur uyuba nafsika." Naam. Siɗa faala wowlude ayibaaji ko woni e hoore goɗɗo ko, Naam. wowli ayibaaji ko woni e hoore maa ko. Ɓay no woodi. Ɓay no woodi. Pellet. Ko fewndinɗen kon, e ko woni e hoore men kon, wowlen ɗum ɗon. Naam. Kono ko sahaabaaɓe wonduno, ma oɗo sahaabaaji ko ni, oɗo sahaabaaji ko ni, esiraaɓe Nelaaɗo ɓe, yiɗuɓe Nelaaɗo, ɓe Nulaaɗo suɓi, ɓe Allah suɓi wonde e Nelaaɗo. Naam. An ko ɓen ɗon yiyanta ayibe. Naam. An haray ko honto wonɗaa ka diina? Ɗum no hulɓini. Jaaraama. Yo ɓe wattu yiili. Jaaraama. E wowlugol innde sahaaba e ɗi rediyooji. Wowla yenna. Jogito, e wowla piiji bonɗi. Allahu akbar. E ma ɓeynguure Nelaaɗo, ma suɓa. Woɓɓe ɓen waɗa leƴƴi leƴƴi hoore diina kan. Naam. Diina kan yiɗaa ɗum. Jaaraama. Watta yiili e muɗum. On jaaraama. On faami? Ko ɗum si tawi woni, ɓe wi'i wo si tawi woni sahaaba on jantaama. On faami? Si jogite hoore mooɗon. Jaaraama. On faami? Imaamu Asfahani, o wi'i mo ma'lumun annahu la ya'muruna bil imsaki fi dhikri mahasinihim, Naam. wa innama amarana bil imsaki an dhammihim. Naam. Allahu lanɗo gooto on yamiraali en jogitagol, jantagol fii moƴƴuki maɓɓe, ko yamiri en, ko jogitagol, jantagol e ŋiñugol ɓe, wata e ŋiñu ɓe. Few. Ko ɗum e Abul Hasan al Ash'ari, Naam. kan kadi o wi'i, "La nadhkuruhum illa bi khayrin." Naam. Bi khayri dhikri. En wowlata sahaabaaɓe men so wonaa ko ɓuri moƴƴude. On jaaraama, Ustaz. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naam. kañum kadi ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Allah, Allah fi ashabi." Naam. Allah, Allah e sahaabaaɓe. Naam. Hay ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Jaabir, an Jaabir radiyallahu anhu. Jaabir o wi'i, hadisi mo Samrata filli. Naam. O wi'i Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗani min khutba. Naam. Nulaaɗo maaki. Naam. E qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maqamiha faqala, "Ahsinu ila ashabi." Moƴƴine e sahabaɓe am ɓe. Thumma alladhina yalunahum, e ɓen hikkiɓe maɓɓe. Thumma alladhina yalunahum, e ɓen hikkitiɓe maɓɓe. Moƴƴe e ɓen ɗon. Ɗum noon ko en watta yiile o sahaba. On jaarama. Cheikh. Haray ko ɗum ɗon e On jaarama. E yammodirgol e maɓɓe. On jaarama fota albarka, haray min weltanike on, min jarni on fota, haray ko toli moɗon ka radio honno City FM, haray 88.1, numéro on ko 622 83 46 46, haray ko toli moɗon, haray hiɗon wawi noddude, haray ɓeyden humpodirde, haray ko torondirɗen, jeejindirɗen, ko ye en eto faamen ɓeɗo sahabaɓe, haray hiɗen wiya ɓe seniɓe ɗo ko toli maɓɓe. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. A Ceerno. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Mamman Samba ila Simanteɗi. Ko toli moɗon meɗen jenti on, naam. Vraiment meɗen weltani on moƴƴa moƴƴa, yo Allah ɓeydan en. Amin, amin, amin. Yo ila Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin, amin. Hay ko yura ko ɗo weltano on moƴƴa. On jarama fota, on weltanama, haray ko toli moɗon nani. Naam, haray ko non woniri, en weltanike ɓeɗo, kamɓe kadi woɓɓe goo kadi senike hiɗen wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jarama. Na laton hiɗon e jam ɓeygure meɗen, ko homɓe wonɓe on to? Ko Souleymane wonɗo Fouta ɗo. Naam, ko toli moɗon meɗen jenti on. Naam. Ko landa on ɗum jogi, mi faala saɗa on, sallama sallam ara e nder nande, fanno saɗa ko ɗum ko laabi woɗɗi, jama'ar maɓɓe no welala, mais kon saɗa ɗum en sallallahu alaihi wa sallam ara, mi hawjaani, waɗa ɗum ɓe waaji, waɗa bayanaji, kam laabi woɗɗi. Awa, on jarama albarka. Kono mi jorkine kadi sa andi goɗɗo wuccike fof, ko ɓe yino, ko ɗum ara ɓe mannaki quoi, ɓe ara ɓe wutaaki fof, o wuccike fof, o Allah, o wucco, o wucco. Naam, haray on, ok, haray famama ko mako ɗon kon, haray yo Allah malno en o hisina, haray tigi tigi on ko wi'eten, haray ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo ko teddinteɓe, inchallah. Naam, Oustaz en on nani ko ɓeɗo maki kon. Haray tigi tigi on, haray honno hiɗe wi'a jama on ko toli maɓɓe, haray ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo ko ɓeɗo woni ko humpiti en kaɗo diina, ko ɓeɗo wallitino kaɗo diina hewtira en, ko ɓeɗo woni ko ɓatti nelaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallitiɓe no kaɗo diina layra. Haray tigi tigi on wata en jaɓu jaɓande kala yawotoɗo ɓe. Haray sahabaɓe nelaɗo men ɓe fof maɓɓe, yo Allahu on yoɓɓe ko ɓuri e moƴƴude e joddi, yo o weltano kala weltaniɗo ɓe, yo o tikkan kala tikkanɗo ɓe. Naam. Ko naam, Oustaz. Ko noon, Cheikh. Naam, Oustaz. No ɓe makri noon. Naam. Yani enen en hutitaki hay e goto. Naam. En ala e sabutude kadi hay e goto. Naam. Kono ko kala sabutuɗo sahaba, Naam. en sabitaymo. Naam. Kala yedduɗo sahaba, Naam. en yeddaymo. Naam. Nulaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki kon, Naam. ko ɗum jokkete. Naam. Asabi kan nujumi, ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum. No woni, Oustaz. Sahaba ɓen, e no wawi wakkode. Naam. Mo hoore no jokkuɗo wo on feeway. No woniri. Sahaba ɓen fop no feewi. Ko no woniri. Kulluhum udulun. No woniri. Enen hiɗen gomɗini ɗum ɗon. No woniri, Haray ko ɗum jokkuɗen. On jarama. On, wano Abubakar Siddiq. Naam. Ɓe fof, ɓe Khulafa ur-Rashiduna. So Naam. wowli golleji maɓɓe Naam. ɗin ɗo. E moƴƴereji E maɓɓe. moƴƴereji maɓɓe ko ɓe waɗi. Naam. En taway, e ɗum ɗo, Naam. Allahu lanɗo goto on e waɗi e maɓɓe. Naam. E on faami? Naam. Wano Abubakar Siddiq. Naam. Joni aren Abubakar Siddiq. Naam. Abubakar Siddiq. Naam. Ko an, on mo annduɗa? Ko mo nulaɗo weltini aljanna. Pellet. Gila law. Pellet. Laabi ɗiɗi mo weltinede aljanna. Few. Kanko atta weltinede aljanna. Naam. Nulaɗo joldi subaka. Naam. Inni ko hombo itti sadaka. Ko hombo ndaroyi nawnuɗo. Naam. E tawi ko kanko. Naam. On faami? Ɗum ɗon fof tawi, o waɗi ɗum ɗon. On faami? Ko hombo hoori, tawi ɗum ɗon fof imo wondi e mum nden ñande ɓe maaki, Naam. Absir bil janna ya Abubakar, weltor aljanna. Allahu. Ko ɗon, on ko weltinaɗo aljanna. Naam. Himo jogii o tampuno tampereji ɗin fii ka l'islam fes. O waɗi jawle maɓɓe, makko ɗen fof fii l'islam, kanko Abubakar. Naam. On faami? O woni ɗimmo nelaɗo ka fammeere. Naam. Allahu lanɗo goto on waɗi nelaɗo wa hi feƴƴini. Naam. Kanko arno wurniti ɓerɗe yimɓe ɓen fof. O yeetiɓe. O anndintini ɓe, o wi'i, "Man kana ya'budu Muhammadan, fa inna Muhammadan qad mata." Allahu akbar. Rewanooɗo Muhammadu, a Muhammadu maayi. Pellet, pellet. "Wa man kana ya'budu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut." Naam, no wuuri. Rewanooɗo Allah, Allah lanɗo gooto no wuuri, o maayata. O addi o aya, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Naam. Ay, ko a maayo, kamɓe kadi ko ɓe maayo. Naam, hara ko ɓe seenike ɗe wirnude ɓe, on jaarama, fota albarka. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Wa aleykum salam wa rahmatullahi, ko homɓe wonɓe honto? Ko wonɓe Madina ga, Mouhammad Imam wonɗo Madina ɗo. Naam, ko tooli moɗon, naam. Mi weltanike Allah, men du'anike on, Allah ɓeydan on ganndal ngal. Amin, amin. Haray na juutingo yewtere ko d'abord ko weltanagol on feƴƴi ɗon. Naam. Haray ko hekkiti ɗon ko on wasiɗon ɓe wona ɓe janneede ngal ganndal immorde ko fawi muɗum. Haray ko ɓen ɗon haray men ko ɓe landi haray ko on wasiɗon mawɓe maɓɓe ɓen. On jaaraama. Na ɓay ko ɗum ɓay ko yo ustaas o jannu mo hara anndal ko honɗum woni e janneede ka wona janneede. Ko goonga mon, on jaaraama, on weltanaama. On fewtinii ɗo émission on ka Laba. On jaaraama fota, men weltanike on. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on weltano en en fow. Haray en nani ko ɓee ɗo musiɓɓe men maaki kon, haray tigi tigi on dey kala naɓoowo paykum mum janngugol. Moodi ɓayru yennooɓe sahaabaaɓe ɓen no ka leydi men gaa. No woodi e maɓɓe wonɓe jannude. Moodi wata a naɓu geɗal ma, ɓiɗɗo ma, ka yennooɓe sahaabaaɓe ɓen ɓay an a yennata. A tawaali kadi mawɓe ma ɓen no yennude sahaabaaɓe ɓen. Haray ɓee ɗo ko ɗum ɓe anndintini, en weltanike ɓe fota. Haray continue, Oustaz. Awa. Naam. Fii ko noon Aboubacar, Cheikh. Naam. Aboubacar. Naam. Ko kanko lontino. Ɓay o lontike le kadi, o wolno konngol moƴƴol, "Inni qad wullitu alaykum." Mi waɗaama hoore mon, "Wa lastu bi khayrikum." Mi ɓuraa on moƴƴude dey. Few. O wi'i, "Si wallee lan fadde ma, miɗo walli diina kan. Si mi bonni diina kan, tun ittee lan." Naam. Aboubacar Siddiq ko ɗum innuno. Naam. On faami, woɓɓe kadi ari jooni. Naam. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Wa aleykum salam. Naam. Alhamdulillah, hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe honto? Naam, ko tooli moɗon. Awa, min ko lanndagol on kan, so tawi hara yimɓe si no wondi won weldude si haa hara o ɗon mo wonɗa mo on non ko chrétien jo, mi hara haw, tawi no dagi ko hawtude ñaameteeji. Naam, on jaaraama fota, haray lanndal ngal ngal faamike. Oustaz, ɓee ɗo on nani ko ɓe maaki kon ka. Ɓe maaki wo wondema so tawi on tigi no wondi e goɗɗo hara ko chrétien jo, so tawi no sella ka ɓe hawtida ñaametee. Hino sella ka ɓe hawtida ñaametee. Naam, Oustaz. Kanko yo innu bismillahi tun o yanana. Naam. So gayni o inna alhamdulillah. Naam, naam. No sella ka ɓe hawtida. On jaaraama, Oustaz. Haray no sella ka ɓe hawta ñaametee, no sella kadi ka ɓe hawta ka diina l'islam. Ñaametee dagii ɗon. Naam, inchallah. Ñaameteeji dagiiɗi ɗin, goonga mon, Oustaz. Naam. Haray tigi tigi on, haray ko yo o eto o pooɗa mo kadi ka diina l'islam. Hara ɓe hawtay kadi ka diina l'islam. Hara na hawtugol ngol tun ka ñaametee. Haray kadi yo o hollu ɓe jikku moƴƴo, kanko julɗo on, o ndaara toujours no ɓeya naatira ka diina l'islam. Eɗen anndi koy ɗum har no ɗuuɗi ka men ɗo, kono jooni ɗum ɗuuɗa. Jooni ɗuuɗata e juulirɗe, ka yimɓe naatata e diina l'islam. Naam. Jooni, wattane yiili. Naam. Mi anndaa si ɓeya ɓurtaaki en ka diina men. Est-ce que on faami? Naam. Hiɗen leydi ndin no heewi tew julɓe. Naam. Kono naatooɓe l'islam jooni en alaa yiide. Hari ɗum no ɗuuɗi. Hari ɗum no ɗuuɗi. Hari ɗum no woodi. Mi anndaa ko honɗum heɓi julɓe. Oustaz. Wattane yiili. Jikkuuji ɗin e jokkugol diina ka. Pellet. Hara yo julɓe watta yiili. On jaaraama, Oustaz. No ɓe hawtirta ñaametee no yo ɓe eto kadi ɓe hawta ka diina. Ɓe hawta ka diina. Naam, inchallah. Gasa so inni ɗon bismillah o yanani seeɗa. Allah bugoto e ɓernde makko jooni l'islam. Inchallah. Inchallah. Naam, woɓɓe kadi seenike, Oustaz, wernen ɓe. Naam. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam, Oustaz Diallo. Naam, on weltanaama, on jarnaama. El Hadj Ceerno Ismaila Sow Matam, yo Allah selli on e jam. Amiin ya rabbi. On jaaraama, Baba, weltaneeɓe, on jaarano men ɗon ceernooɓe meɗen ɓe. Inchallah, inchallah, ɓe nani. Eɓe seenaade e hoore goonga. Naam. No woniri? E haray ko min mi faami e nder nde yewtere ɗo. Naam. E Sayyidina Abubakar. Naam. O ariino, o faabike Nulaaɗo fewndo diina kan ka waɗɗiɗi. Naam. Ka lawi lawi. Naam. O ƴetti jawdi makko. Naam. O ƴetti wonki makko. O ƴetti ɓiɗɗo makko. Naam. Nulaaɗo. Naam. E ɗum ɗo fof ko bunndugol Nulaaɗo hiwa mo diina kan. O hiwi ka haa Nulaaɗo feƴƴini yeeso makko. Pellet. Jaaraama. Ɗum ɗon fof ko anndintingol en. En jaaraama. Ɓen wannooɓe ɗum, hiɓe mari doole, hiɓe mari goonga. Pellet. E o addori kadi ka ɓuri jollude ɗon, ɓe inni wo aray o addorno kilo 9 kaŋŋe. Naam. Ka ɓuri jolirde ɗon koy. E wo, o Ɓayɗen anndi noon hannde kilo gooto kaŋŋe ka leydi meɗen ɗo ko 300 milliards, 3 milliards, 350 milliards. Allahu akbar, Allahu akbar. On jaarama. On jaarama fota, on weltanaama albarka. 350 milliards e kilo gooto tun. Jooni noon si woɗɗi waɗi ɗum ɗon. E karamo jette on wowlaaka fii muɗum haray. On jaarama. On jaarama. Naam, on jaarama, on jaarama albarka, mi weltanike on, yo Allah selli on e jam. Naam, awa yawne, yawne woɓɓe kadi no habbi. Woɓɓe no sabbi. Raɓɓinɗine, naam. Telema ɗon. Ko sahaabaaɓe ɓen jeyi ngal ɗon teddungal. Naam. Jooni noon Nulaaɗo kan kadi himo mari ka mbatanooɗo, himo mari suudu. No woniri. Haray ko mbataaɗo fii haa diina kañum yiɗi, ko ɓee ɗaa walli haa kañum yiɗi. On jaarama. Jooni noon kanko mbataaɗo on, kanko kadi ko honno? Haray himo mari neene Fatmata Jaara, hino toon ɓiɓɓe makko Hasana Husayn. Naam. E ɓee ɗoo kañum kadi ko ɓe wiyetee Ahlu Bayti Rasulillahi. Ko ɓee ɗoo kañum kadi ko teddunteeɓe. Ɓen ko, kono ko min mi faami ko. On jaarama albarka. On jaarama, min weltanike on, yo Allahu subhanahu wa taala yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, yo malnu en, yo hisin en, yo faamin ko on e janngude, ko arsika en gollitirgol. Naam, Oustaz. Cheikh. Naam. No ɓe maakiri noon, fii Abubakar. Naam. Ɓay Nulaaɗo feƴƴini jaysu Usama. Naam. Ko Nulaaɗo heɓilnoo ngu, ɗum ɗon kañum kadi o hunni ahadi. Naam. Ko Nulaaɗo eɓɓunoo ko. No woni. Ko noon kadi murtunooɓe inni yalte l'islam. E ɓe yaltunooɓe e zakka. Naam. Ɗum noon fop, o ɗumannaaki. On faami? Salinooɓe ittude zakka, o haɓi ɓe. Salinooɓe ittude zakka ɓe. Nodditiiɓe annabaaku e murtunooɓe ɓe. Naam. Fop e muɗum. Musaylamatul Kazzab e groupe mum. Ɓen ɗon fop, o haɓi ɓe. Naam. O udditi l'islam o, wano Rum e yimɓe Ruminkoɓe ɓen, e Italiyankoɓe ɓen, ɓen ɗon fof o eti o haɓi ɓe ordon. O waɗi hoore on Khalid bun Walid. Naam. O mooɓi Qur'ana on. Naam. O yeeti Zaid bun Thabit, o mooɓi Qur'ana on. E moodi. On faami, Mawqiyatu Yamama kañum kadi o waɗi ɗon jihad o. Ko noon kañum kadi, haa Allahu lanɗo gooto on waɗi, si tawi woni o ɓay o ɗumannike, o lontini Umar bunul Khattab. Naam. E hoore disposition e ɓee ɗoo sahaabaaɓe. No waɗi ɗum? On tuma, Allah lanɗo gooto on waɗi, on tuma o windi ahdi hakkunde makko e Umar ibn al-Khattab. Naam. O jonni mo, Allah waɗi si tawi woni o feƴƴini. Pellet. Nde hitaande duuɓi 63. Oɗo na yenneteeɗo. O Abubakar Siddiq. Pellet, oɗo na yenneteeɗo. O wona yenneteeɗo. Oɗo na yaweteeɗo. Ko ɗum noon wona Umar ibn al-Khattab kañum kadi ko noon. Naam. E moƴƴinno wondigal mum ngal hakkunde mum e Nelaaɗo. Naam. Kono goɗɗo ari ka landa jooni. Naam, haray. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, ko homɓe wonɓe honto? Naam. On jaaraama, mi weltanike moƴƴa. Haray so ngari ɗon mawɓe ngacca ɗon numéro mum on, miɗo faala enɗaade numéro maɓɓe on ɗon. Awa, inchallah, o haray ɓe accu e numéro maɓɓe on ka dernier, inchallah, o nani? Awa, awa, jalo. On jaaraama, on weltanaama. On jaaraama, albarka, haray eɓɓane karamol e bikku fii numéro ji ɗi, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, naam, continue oustaz fii ɓee ɗoo sahaabaaɓe, ɓee ko tedduɓe, ɓee ko weltanteeɓe du'ane, naam. Umar ibn al-Khattab. Naam. Ko aaden mo Allahu lanɗo gooto o yeɓi. Pellet. Sabu no windi e defte ɗen. So a ndaari ka Bukhari to a yi'ay. Nulaaɗo maaki annabaajo arata. Si arayno, ko Umaru arayno. Allahu akbar. Kono annabaajo hatti e maɓɓe. Naam. Umar ibn al-Khattab. E ndaare mo annduɗaa Allah lanɗo gooto on. Ndaare martaba. Pepe makko buy. Allah no hawrindiri e Qur'an. E musidɓe julɓe. Wano hay ka beere, ko du'inoo kon. Du'ino tun Allah lanɗo gooto on jaabini. Naam. Allah lanɗo gooto on hollu men fii o beere. Naam. Ɓanginan men ko laaɓi. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Woɓɓe seenike hiɗen wernude ɓe, ko homɓe wonɓe honto? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alaa toon. Alhamdulillah, hiɗon e jam. Alhamdulillah, Mamadou Diallo, wonɗo Sangoya. Naam, ko tooli mooɗon Cheikh Mouhamadou Wuri, yo Allah waɗu jikku men on jikku Mouhammad, naam. Allahumma amin. Naam. Min kam, so yewtere mon nde labbaama moƴƴa, no faala yo seeno. Naam. Kadi famille ya ɗo. Naam. Sifa ngu waaju ɗo. Naam, naam, on jaaraama albarka. O woodi yennooɓe sahaaba ɓe, ɓe radio on ɗon. On jaaraama, on weltanaama, haray tigi tigi on, yo Allah on fewnu ɓe, ɓe accina ɓe ɗum ɗon kamɓe kadi. Allahumma amin. On jaaraama albarka. Jazakumullahu anna khair. On jaaraama, naam, on nani ko ɓeɗo makki Oustaz, naam. Naam. Umar ibn al-Khattab. Naam. Fewndo makko. Pellet. O waɗi jihad. O feri. Ko kanko yaltini l'islam e kene. O inni enen koye goonga wonɗen, o inni imme. Fop immi ɓe wangi suudu Kaaba ndu. Diina ka yalto e kene. Yalti e kene. Ka yalti few. Kanko Umar ibn al-Khattab. Ka yalti ka layi haa ka hewti en. O inna al Faruq farraqa bayna al haqq wal batil. Pellet. Umarul Faruq. Umarul Faruq. Pellet. Fewndo makko, o haɓi ɓe yimɓe Iran e Rome. Naam. On faami? Naam. O Sam. Naam. Haray woɓɓe seenike ɗe welude ɓe, naam. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko Mouhamadou Juma, wonɗo Madina noddini, ko goɗɗum faala ɓeydude ɗon seeɗa. Naam. Toujours hade ko o masala o mi yewtida min no fanɗani lan seeɗa, haray anndintinande ɓen ɗo. Sabu am ko yo ɓeydan ɗum ɗo jama moƴƴa ma ƴetton programme bayanaji fii mum. Hay hunde fof ko début o. On jaaraama albarka. Hunde fof ko début o. So accidi faɗɓe tun e karamokooɓe ɓen, to sika ɓe karamokooɓe, wallahi haray moƴƴa ɗon. On jaaraama. Haray yaajay moƴƴa jama on ɓurta faamude moƴƴa. On jaaraama, on jaaraama. Wona jannude, on woni jande ɓiɗɗo ma on. Naam. Sa accidi mo e wona sika ɓen ɗon o perday. Pellet. Pellet o perday. Yaññane en ɗon moƴƴa, hay so na hannde, ñande sen ɗon waɗa o yaññane en ɗon moƴƴa, jama ɓurta faamude. On jaaraama, karamoko men nani ɓe prépara e mawdu on, ɓe seenora mo, ɓe yeñña mo. Inchallahu, ɓe holla ko honto hontigi haani naɓude ɓiɗɗo mum on o jannga. Hara na yo naɓu ɓiɗɗo makko on ka heeferɓe ɓen yo jannu ɓe. O few, few, few. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray yennugol sahaaba ɗum duwaaka turteede e fayɓe ɓen. On jaaraama albarka. Naam. Jazahumullahu anna khair. Naam. Cheikh Umar ibn al-Khattab, ono Rum, on faami? O haɓi ɓe, o itti ɓe Sam. Naam. O waɗi Khalid ibn Walid. E kañum kadi Haritha. Naam. E Musanna ibn al-Haris. Naam. Ɓe udditi Irak. Ɓe, a faami? Kanko waɗi mawqiyatu Qadisiyya. Naam. Ko kanko udditi Kufa. Naam. On faami? No woni. Ɗi nokkeeli fof ko Umar ibn al-Khattab udditi. Naam. Kanko udditi Sham, Naam. Baytul Muqaddas, Égypte, Misra ɗo, kanko udditi. On faami? Kanko Umar ibn al-Khattab. Alhamdulillah. Kanko waɗi telemma o moƴƴini kasooji. O moƴƴini kala, o immini woɓɓe fii peesirɗe ɗen. Naam. On faami? E nokkeeli ɗin fof en taƴi tawi woni golleeji makko ɗin Naam, haray woɓɓe kadi seenike hiɗen wernude ɓe. Naam, Cheikh, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗum ko Diallo Alpha Mahmoud wonɗo Madina, mi rena on ɗon fof, assalamu aleykum wa Ko tooli moɗon, Cheikh, ko on anndaɓe hito mum, ko anndaɓe ko on kelɗuɓe, meɗen weltani on, meɗen werni on. Amin. Amin, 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 amin. Amin, amin. Amin. Amin, amin. Amin. Naam. Naam. Naam, naam. Inchallah, inchallah. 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 Pellet. Woɓɓe ne inni, are men majjinana on, men yoɓa on kadi, men hokkora on. Pellet. Naam. Ɓe walla ɓe, ɓe majja. Few. Warɗo. Naam, ko non woni. Non woni. Haray on weltanaama, Cheikh, haray on jaaraama albarka. Leero on yoni, haray on jaaraama albarka. On jaaraama albarka, yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray ɗo, Oustaz, haray hattani en ɗon. Joni? Inchallah, haray leero on honno yoni, haray, naam. Leero on. Leero on gasi jooni. Leero on gasi ɗo jooni. Ko fii 10 ɓe weltinaaɓe aljanna ɓe. No jooni, naam. Asharatu mubashirina bil janna. Naam. Ko Abubakar, naam, Umar, naam, Uthman, naam, Ali, naam, Sa'd bun Abi Waqqas, Sa'idu bun Zaid, Abu Ubaidata bun Jarrah, naam, Abdurrahman bun Auf, inchallah, Talhatu bun Ubaidillah, inchallah, wa Zubair bun al Awwam. Inchallah. Ɓee ɗo on, Nulaaɗo Njaaraama albarka, maake numéro mon on. Ɓeya no habbi numéro mon on, Oustaz. Numéro an on. Naam. Ko 622, naam, 21, naam, 11 98. On jaaraama fota, min ko 664 33 06 56. On jaaraama fota albarka, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Yo Allah on weltano kala weltaniiɗo sahaaba ɓen, yo Allah on tikkan kala tikkanɗo ɓe. Haray wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Jooni haray en weltike fas, yo Allah yoɓ ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin. Allah okkor ɓee ɗo no ɓe waɗa amin, laakhara. Amin. Mi torike Allah, yo Allah lanɗo gooto huntu haajuuji maɓɓe. Nde nawnaare, yo Allah dandu en nde. Amin, amin, amin. E leydi ndi. Amin, amin. Ya Rabbi, en torike Allah, yo Allah jokkin en goonga. Amin. E tertina en kala ko wonaa goonga. Allah yiɗin en Nulaaɗo e sahaabaaɓe ɓen fof, yeɗen Jannatul Firdaus. Moƴƴina haajuuji meɗen aduna e laakhara, e jom radio on, e directeur mum e gollooɓe fof. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.